Le pays va où? C'est décourageant en fait. Les femmes sont en train de mourir. Au lieu de penser à ça, parce que nous, on peut avoir des solutions. On est là, c'est pas pour nous faire plaire, mais on est là pour ce pays. On est là, on se sacrifie pour ce pays, sous ce soleil ardent. Et on nous fatigue, on nous arrête comme ça. Franchement, c'est pas comme ça on doit gérer un pays. Et il faut vraiment que les autorités reprennent leurs responsabilités. Que ces policiers ou gendarmes qui sont là, qu'ils sachent pourquoi nous sommes sortis. Parce que nous avons adressé d'abord une lettre au gouverneur. Et ici, on a ici la décharge avec nous. Et nous avons été autorisés. Pourquoi on peut nous arrêter comme ça, juste au beau milieu de la marche? Et c'est pas une marche, c'est un carnaval, c'est un défilé. Est-ce qu'on peut nous arrêter? Wonnooɓe ɓen jippirde fii yo goonga ñiiɓu ka leydi meɗen, ko ɓen wonti hannde yimɓe bonɓe, yimɓe ƴettayɓe piiji, yimɓe huuwayɓe ko faalaa. Tawtugol o junte, tawtugol Mamadi, hannde tawo ka fewndiɗen ɗo, ɓe fellitii kamɓe ngo jippiro ngo wonɗen e muɗum. En yaltoytaa no faalereɗen non. Alors que mi wowlanay on, ko sikkoton ɗon, on lannii jooɗaade, on lannii fellutude, ko ɗon ɓe ittata Mamadi Doumbouya. D'ailleurs, nini hay walaa ko Lagine ton. Mamadi, en fof meɗen hiɗen anndi Mamadi alaa ton nini. Ko on wowlan ɗon maa mo wowlanaali on. Hiɗen sutii banndiraaɓe men hannde no nanngaa. Oɗo non hari ko yaltaynooɗo wowla, inna vraiment ko Alpha wonnoo ko waɗde moƴƴa. Yimɓe no nanngeede ban wo ban. On saa'i hari Gaawal en no ka prison, Foniké Menguè en, Cellou Baldé en, ɓe fof hari no nanngano tan Alpha. Coup d'État waɗi, ɓe libéra. Jooni ɓen ɗon on yii ɓe, ɓe tawti hannde kadi CNRD hiɓe wuude kala ko ɓe faala. Mais gila law hari jama on hoolaaki ɓe hannde kadi, parce que hari ɓe négocier fii no ɓe yahra CNRD. Hiɗon sutii leydi men ndin ko on no fewndori. Hakkeeji ɗin yaadetaake laakara. Hannde o sistaajo men ɗo ko Idrissa ka, ko honno ɓe wiyata mo. O tawi hannde kadi jooni wonugol ka opposition, o dénonça dérive ji ɗin, mettiti mo, tawi kan kadi yo yahu ka sup, yo yahu o profita kan kadi. A yeggiti rewɓe ɗimmooɓe maaɗa no nannga, a yeggiti rewɓe ɗimmooɓe maaɗa moodi mum en no nannga. A yeggiti ɓiɓɓe ɓiɓɓe maaɗa no nannga. Hannde ɗum no hiɗa préféré ɗon wonugol député ma maire, ma ministre. Non, no hersini. Wonaa ko ñaametee mankira ɗon. Wonaa hay fus ko yeeygol diman, ko wata taw tun onon kadi on tawtaali. Fewndo ɗo hiɗen sutii leydi men ndin ko no fewndori. Yo Allah newnan en vraiment ɗi dakkali ɗo yo e hoore meɗen. Mamadi, si Allahu lan no jaɓi, o iway ko laamu. No ɓuri e yaawirde. Hakke yaadetaake laakara. A onon ɓe yaltuɓe ka médiaji, yalti inni, oui, on préféri soutenugol Mamadi e hoore kon ko waɗde ɗo. Ko rewɗon wo ko rewɗon. Janngo, janngo on wi'oyta on annda. Parce que ko feƴƴi kon tan Alpha buy innay ko faljere. Mais Mamadi ɗo, kala ukkiiɗo erreur oɗo innata o ukkaaki, o innata o tewaaki, o tewi. O tewi, o waɗi. O tewi, o tawti yimɓe wonɓe ɓen nanngude ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Mo kala no wuude ko faala. Vraiment, en anndaa jooni ko mbo waɗten confiance wonɗo Lagine hannde kadi. Wonaa ɓen imaamuuɓe, wonaa ɓen sonnaaɓe, ndaaree jikkuuji kaanuɗi ko debbo o waɗa. Hino hulɓinii. Ko maa immoɗen jamaa. Si en accudu ɓe e ndi leydi meɗen, si en accudu e ɗi bandiiji e ndi leydi meɗen, ɓe huuway kala ko ɓe faalaa. Wata en accudu ɓe e ndi leydi meɗen yo. Miijitoɗen fota leydi men ndi konto fewnde. Hiɗon anndi Mamadi. Hiɗon anndi eɓɓooje makko ɗen. Ni ni hay walaa Lagine ton goy. Hini ni himo dogi, o sellaa, himo yalti. Wattane ila moƴƴa, banndiraaɓe ko hawri réseau ji ɗo. Yaltugol ɗo, sutena dictateur yo Mamadi Doumbouya.